jame kisiyeno e modon ettube saaji mu feonoro jentagol computer men salmini o men landi kestana ala e modon hande elkam sasa poje di novembre 2022 saayo feoni ko kon ay andin ton ko feewdi kameden koro ko atti ko men addana e on tobbe e men tindorta hande katobbe jane musibe are men andina o wonde ko kawake molanaado woni wadde der o commune matoto ko fi ko fure suka woni ko soppita wada kutoy kutoy tumba e sakuji sango ya deuxième porte be yewta yonko buri enide sewi do musibe hen kankan kade me andina o wonde hare ko yesobe kadina almami be kankan to woni ko hi akani kade hino wadde kude aybinide kaner dun ka réseaux sociaux ji hare me yewta yonko honno woni ko be almami be hira e der di réseaux sociaux ji kompita tew dara tawtare do musibe de do fome wattay e sokeje modon kompital sadi mon ko toli jamaaje ettube saaji mon kompita den hande hare en fuddorto yetugo fi police ko hare en yewta fi nde mo jobere molanaande jonnondiral juure de mo jobe nay jane wiyetende quarto e do ngande der de mo jobere hare ko kore de tawata ko mamadou silla ardi don anad tawata ko alaji selludalen ardi don e kanyum kadi rpg arc-en-ciel e fndc politique ko be woni ko jonnondiral juure waddi nde mo jobere wiyetende quarto e don tini hare jonnondiral juure de mo jobe nay dum woni ko sembini fi mabbe fota kaleji men lagino do tenti ka sakkitoro ndo e telema kanyum kadi jonnondiral juude fi e hollugol e faaleji muuden e der kanyum dun do hare woni kanko mamadou silla ndemo jobere kored banginani en e balde sakkitorde do wonde mabbe yalti kambe kadi der ndemo jobere wetende quartor dun ko hare ko mo jobere kored don tawata ko mamadou silla woni ko ardi kanyum ndemo jobere donde e do ngandi ka sakkitordo sondo o sai tumbode de kanyum ndemo jobere quartor ka mamadou silla wadata diksin tode awa dun don andini woni ko sikkintini wobbe gore tawata sitay woni ko mamadou silla woni hore jonde mo jobere wetende ko warto dun ko coordinateur on e der no woni sidia toure ko bangini kanyum kadi ka twitter mu wondema kanko mamadou silla ha hande o landitaaki wonugol yesojo ka coordination kanyum o quarter ha hande o landitaaki wonde imo faala wonde awa coordinateur kono don tumbondira den fo kaka makko ni wadde ko kanko ne yebude tumbondira den fo ha modde kono ha hande goddo banginani yaltinani hundu ko mo holli wonde ko kanko mamadou silla woni e coordinateur on kono non ko kanko woni kippi fi muraji den ton fewno dode aba landa ko sitay woni ko dun do wadi sitay woni mamadou silla batte ko ko sidia toure bangin do wadi so yalti e der demo jobere quarter mamadou silla woni ko banginande wonde hoye wona fi dun do kono holli wonde sidia toure yidamo kaner politique ko taykon kambe dido hibe podondirde haray e wotobe ben e yibbe ben e militambe ben dun don holli wonde sidia toure tode so ndo innamo o hana wadde politique kanko mamadou silla masi be tumbondiri e nokku ko masidia toure yalta masidia toure tawata do hollay kude ko hollata wonde alamo welde ko be woni kon e tumbondirde e nokku goto awa holli wonde dun don non woni alamo welde ko fi ko be wonde ma alaji selludalen e sidia toure hibe wadi e der mojobere den ton o sitaya war kambe hibe buri fow dun dole alamo welde holli wonde wona fi hare ko goddum mako sidia wolli kon fi o coordinateur ya galdo kono ka tigi tigi o sitay woni o yilti toto ka quarter ko bebe holondira ko bebe jonnondira juude o kala teddina way yer teddugal gal wana ni mongal woni kanka di ko webiti dun do hande e alkamsa hospital sewi do musibe yewtan fi kanyu o minister jo yo ittade golle mun dun ko yaya so minister jo wietedo ministre des infrastructures et des travaux publics kanko hare woni ko mamadi dumbuya bangini hanke ngi alarba wonde kanko e dimmoobe mabbe gollide non jeddo wonde be itama e golle wonnon addi dun do woni ko be bangini wonde kanko yaya so e dimmoobe makko be gollidata wonde be sikkitama hippagol jawle de be gollirta den ka ministere tonde aw dun addi ittugol be ka golleji mabbe fewndo dode kanko e be jeddo be gollidata e der kanyu sikkitagol be hippagol jawle haray kanko ministere kippu don fi nyaawo jene charle warati wolli ko bangini kisa haray nyaawitirde den
marbe bawdiji mun den yo ebbu fere fi tefoje yo ebbo immo tefore fi de jale wiyaade do wonde kanko yayaso arahi mo hippi dum do woni ko yo wondiri e fi ittugul yayaso fewndo do de ka ministeri ministeri yagal mo haabe gollidibe makko ka minister tonde humpital sey do musibe wolen fi o sokola dum don non ko tawata ko kawa ke molana do waddo matoto dum woni hande alkam sasapo e jeddi be woni ko fure yi ama e der sakuji dum ko sango ya deuxième porte o fure ka tigi tigi no taita kucce kucce batte kanyun di sakuji ko tawa ino wallina ka hore lawol tawa ko kucce ibnu adam woni der ton dum woni ko ngaldini jama on ton fata fata fi tawi dum hay fuddike e bonde aw ko hondu be holli wande police on wonno ko dogi ari don be wawali andude ko honnu addi wargol on dongol ma wadira mono ma ko hombono ko woni ko be bangini wonde ko suka woni ko tajita don dum don fo ko andin tingol hare nambaraji ni fuddi dubde ka commune matoto wondu yiden tini wonde hare bandi natan no bengure goten dum woni ko woni huubi sabu huubi gol lajal suka wonno do jangude ka university dum don ko nebitani woni ko antino den wonde awa haray wondo sakkade gardude ka nokku matoto tonde dum ko vigile woni on kadi ko lajal mu huubina e batte himo haa juude e koyde aw dum do do ngandi ari tawti kanyum di sokolaaji dom kono be holli wande haray be police daditi darien burtay ardude te foreji ko buri ide ko yowandiri e fu o fure soppitaado doode humpital sey do musibe yehen ka nyaawoje fi waru fi nambaraaji aw haare ka nyaawoje nyaabitirde men tonde e hewta e mafanko mafanko kadi haare ka tigiti ko hunde de duuda woni ko nyaawama mafanko dun non ko hakkunde neene e biddo o wi'eteedo Hajja Aminata Diallo o duubi chapande jeenay o wiyaade ka nyaabitirde ton e biddo makko wi'eteedo Hulay Joppo mo duubi chapande jeddi aw ko honno wonde batte kanko Hulay Joppo biddo on ko yewti yetti yewta nan ka nyaawitirde mafanko hanki ni alarba o holli wonde haare mo wullita e hore mo batte libugol e suudu e diksin ko tawata non suudu ndu ko dum wadi libugol ndun don ko dum addemo ka nyaawitirde don de batte dum don kanko Hulay Joppo mo duubi chapande jeddi o holli wonde dum suudu ndu chambre didi e salon wonde ko yumma makko be wiyetebe Hajja Aminata Diallo do okkunobe ndu dum wadi duubi chapannay e joyi wonde o wonno ndu suudu ko yaata duubi sappo laati o yeyi Senegal nyaawnde gol bay haare wartina cellal ko arti don bay tawi fayin suundu ko kanko jeendu himo andi wonde wonane ene makko woni anniyade wada su gadi golleji do ko minniraa makko gorko no tom wiyeteedo Mustapha Diop ko on woni e ukkindirde mo enene makko wonde kanyum kambe don ko be jeetata woni bibbe ben mo kala e mabbe nene mabbe no yedi dum kanyum kadi tereng woni kanko o suka kanyum yeeyi no tereng mum on yeeyi tereng jogo kadi ni nebi ko fala no yeetude tereng makko kanko Hulay Joppo mo okkaa kono hebaani fere mum ko dum wadi on ukkindirde mo enene makko wonde bay ko nokku makko o kanoma don ko dum wadi so ari te sundum boni ko dum wadi so ari o libbi nokko yo sodi piji sukabe walitimo o libbi nokko faale e darni tagol nokko kono batte wonene yumma mabbe ko ari Hajja Aminata Diallo be hewti ko nyaawtir bay be nodditama sifagol be holli wonde kambe wona kambe wulliti e hore biddo mabbe Hulay Joppo wonde kambe o biddo mabbe Hulay Joppo be lanidino yewtere kafi sapoygo o juin 2018 ko hon don kafi fondo cour supreme yewtuno hakkunde mabbe e der don don haare cour supreme rawnino de yewtere jonniti be kambe nene be Hajja Aminata Diallo gonga wonde ma muradun dum dun don woni ko ngaldini ha nyaawo bento be holli wonde sitay woni wona ono wulliti e hore mabbe ko onnum hewtini Hulay Joppo ka nyaawitirde do o holli wonde kanko be ganidina yewtere wonde o muradu ko hakkune makko e Israo kanyum Hulay Joppo biddo mabbe on Israo on gorko wiyeteedo e maître Fayed Fawaz e dimmojo wiyeteedo Musa Kamara ko fi hari fi muradu yeytugol bayno hakkune mabbe kanyum nokko wonde kambe saabi kuuro ko ben don be jonni saabi on be anda ko honno Hulay Joppo endori o saabi ha ari libi don wonde ma kambe tum bayi hibe nawi kono be panikaaki be fetali taw haddil mabbe kinno joodi bay be fala ronude be harabe mayani jattakeeji mabbe ni haysi be yida kambe ko be fala ko hettugol nokku mabbe on ko dun don petto woni ko be landiti dum feji ka nyaatirde mamma fanko hanking e alarba humpital sey mi don yewtem fi Alpha Conde batte kanyum e don andi Alpha Conde ko yeñonago Istanbul woni Jeune Afrique dum ko journal wondo ka leede me Afrique do wiyete no Jeune Afrique woni ko bangini wonde neba ne seeda wonde alaji selli Alpha Conde
no yewti de telephone batte kanyum din kongul dinon woni ko ndema jobere FDC jetti kongul ko yowndire dum dum non ko telema e kanko e Joasimin Baba min mono ko kanko ni yeso ci kripo do fije tangol FDC kongul din woni ko sifani endo o holli wande in dum hinatana wande o wawata hollude ko gonga ma hina gonga alaji sello alfa kondo hino yewtude fewdo dode kono non sitay be yewtude hare ko mako babbe dide woni yewtude wana hunde hadande non hay fewdo alfa kondo lamino hare alaji sello alfa kondo no yewtude wana anindirbe kambe dide wana be aybe ko woni sello wana fi hare no woni opposant alfa kondo no lami dum addata be woni gol aybe wana be aybe ko nyaano alfa kondo wonno lamoraade non sello kanyum kadi wonno opposade e mum wana kanyum kanko alfa konde tigi be foko be ibnaade mabbe mo kabaabe so tay woni haaji mabbe yanni yewtugol muraade mabbe kanko Joasimin Baba min mono holli wonde hare kanko yaltana e fiidum ko fi won alselu ko selu dalen wana alfa konde woni welanim ko nya golle alfa de woni welalim awse humpitike wonde ben do yewti hare ta jama on sembinu wasta hare ko tanano hare kanko dun don ko wolino wana nambara molanaado non e der don docteur Faya min mono kanon kadi ettuno ko ko yowndirde o holli wonde ka filaw hare sellu dalen kanko ko takkondirdo e alfa konde o be wete dengal porto ko sellu dalen jo woni aliyejo alfa konde o hay fewndo alfa konde laminum kanko e ndum docteur fo yamon min o holli wonde wa ontu ba fewndo alfa lami kala sariyaaji dibe joddini ko jibita dadin don ko kanko alaji sellu dalen e kanyum e alfa konde e imorde mo jobbe mabbe den didi awa be dido ko takkondirbe hande hay be holli wonde ben non noddinirde hare kanko o ngalda e fi ndu muradu don hospital sey bi do musibe yanka ko dol men fuddoren koya koya hare mi andina nyande talata sappo e jone wetude alarba aksida wadi ton dum woni ko sabu hubini lajalo suka wietedo Mamadou Camara dun don non ko nyande nyande jamma batte futro on ko feddi woni kanyum joma camion yetti sabi on halfini apprenti jo mu on dun ko kanoku mane ya tonde batte ko halfini mo don o woni so o apprenti jo atti ha on tuma jemmini yetti kanyo camion yaltide mun ko do woni ko cippoto pel non ko tiago frigia di woni ko don wadi o waawi o ronkani fi oto on tuma kanko dimmojo makko wonno be ngande roto be tikki o auto o kamio woni ko rewani auto jeridi wadi bonnal mol naka ko der dum woni kanyum o Mamadou Camara jo lajal mo hubi ka der auto je rewade e mun tore hospital sey mi do yehen kindiya kindiya kadi mi andina wonde suka ben dum ko suka be ben kindiya tom woni ko holli metti bernde mun hande alkamsa e fi kanyum o yeso jo mabbe fi kipudo lato balon on ton dum ko banfa jabi a be suka be gila ka bank e societe generale ha ka prefecture ben hollude wonde ko banfa ko fus banfa ko fus dun don ha e yesobe mabbe ben kala to balam dun non be holli batte wonde ko non gaddi metti berde mabbe fondo dode wo ko o ganga FC be holli wonde ko banfa jaabi woni ko je o ganga FC yesobe fo kala to balam ton yesobe ka sukabe wonde ben holde dun kono fus webita wonde ko banfa jaabi je kanyum demo jobere ganga FC o ala wadde fus ko tawata no holli ko kanko je no ko fi club je no fofi ondo dode no ebbindade fi kanyum kadi yahugol wadde la to balam sina kambe kindi awa fewndo doore hare wontirbe telenka mojobere ganga FC tom yeso ben kala to balon be holli wonde banfa jaabi tode no ebbi fewndo do wattugol kanyum ganga FC sokeje goddo gode kono be ganaani rawne aden non woni ko humpitiden non ka sare kindiya humpital sey wi do musibe hay kankam kanka e yewta fiibe almamibe kambe kadi hollaabe wonde ino yira golle kanude dun don non hande dun ka ka reseaux sociaux telemaka Facebook e ko wona al dun don non hande alkamsa nyallangal fo woni video ji no jindude ka telephone ji tonde ko hollata kanyum be almamibe yeso be dina holoraabe ka sare kankan tonden tawata be hino qorti hino yaltini kanun kadi e awra mun on hino fijirde e yeso kanyum kadi e camera be holli wonde hore dun don dun danama kadi hibe yewtude kongudi e jiwo wondo wadde suga din golleji donde wonde hibe inna hibe manta on jo wonde mamodi e ko be weta dengal portoti e magnifique adun don woni ko ngaldin jama baytawi be almami be me wawata webi tande fewdo do ko hombe tayibe ko holoraabe kadina yewtobe kongude ko tawata ko jinnyinode fi dina ko be woni yirande hunde dode batte kambe be holli wonde be dole ka tigi tigi wona fi ko sengo be yaltiri hibe kidlaabi poska kameraaji ko tawata din don wirtama holle ko kambe faggitani kanyum e de golle dode awa batte kambe ko be humpondira e mum be holli wonde fewdo be wata yodde ko laabi ko fi yesobe ben kadina kankan noddi tibe don e don
be wawi wada tum modiral fi yewtugol fi ndu muradu hi anduka réseaux sociaux ji kumpital musibe jenti be me fondo say do de hare ko de do kumpite me marno ko me watta e sokke je modon me andina hare en sa jaroji ni si Allah on newni wassalam.